أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أنزل عليه قوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء على طلب إخواننا الأكارم منا أن نلقي درسا يفيد الجميع فيما يتعلق من علوم القرآن رسما أو ضبطا أو تجويدا أو قراءة. إن شاء الله سنقدم هذا المتن المبارك الدرر اللوامع في أصل مقرأ الإمام نافع المعروف في المعاهد التقليدية بابن بري. إن جت الله سبحانه وتعالى إن جولي أين الله صلى الله عليه وسلم إن تلمني دنتنغل فوف يد والندر بندرابه pour الدين النصيحة كلمن استطاع أن ينفع أخاه فليفعل. نستوي الواوي نفد بند جول نف وانا واود وانا برد وانا هاي هون على كو يدتان نفد بند من فند كو جوغي كو ena modde kadi ma tawe e dental he kadi jogiibe ko buri ko jogimi ko gadda nafta bande labbe fawade e dabbande musibe meden rentube dobe wadde ye woodo ko jawtan dembe ko faati e ulumul qur'an ko yowiti e gande al qur'an foti ko rasmu mudum walla ko dabdi mudum walla ko tajwid mudum walla ko qira'atuji mudum. Den non en cubima e wadde der deftere ibnu barri de wonno ene wodi sitiji goddi to darsinano den ko en ibnul jazari walla tuhfatul atfal. Den non en ngari fuddudade bandirabe eden darrabe yafu non so tawi e sa'a o wana sa'a mudum inshallah taala yalla yafu non fof ko adi fof eden yidi wadde at-ta'riful mujaz hawla hadha al-alim. eden yidi andinde yimbe hol odo jomdedo deftere nde jogorren jangude do nde jom mayro baddo nde o ko holi on carte d'identité makko woni bitaqatu ta'rif makko ko hol odo baddo deftere o ko gandu mawdo no feewi ko gandu mawdo gandu mo ganda jatitedo e andube leñol nelal Allah sallallahu alaihi wasallam ko gandu mo ganda cetnado gandal mudum o mo sowire abul hasan woni sowore makko ali ibn muhammad ibn ali ibn muhammad ibn al-husayn الرباطي المشهور بابن بري. اي ابو الحسن ون سو كنيته مكو علي ون اندي مكو بامكو محمد اون دون بامون كو علي اون دون بامون كو محمد اون دون بامون الحسين كو رباط او جايا رباط كو هاندي كو ريجيون ماودو ريجيون غادي ماروك او بور لولير دونك ابن بري دum o buri lollirde o do gandal makko ngal surakino e bange qira'at tan wana bange jangin tan ko anduno kana aliman ko gandono o wonno gandote kurdo gandal mudum daddo kadi e gande kewde ko en qira'atuji di o mo dadi hen no fewi e tawjihatuji mudum hono tawjihi firto holko addani odo qira jangirandani holko addani odo qira jangirandani o mo jogino kadi o mo jogino kadi nyay juddo ko faate tafsir حديث فقه فرائض دون افامي علم الميراث كان اللغه العربيه كدي كو دادنو hen fe to bangi nahwu e bangi arud kadi mo ganda beldo nazmuji mako jimi mako ne beli kala deftere no wadi so tawi a jillitima e jimi baytuji deftere mako ne deftere de welata no za nazmin azbin ko jom afami de nazmuji beldi no fewi kadi ko jom jonno jungo no fewi ko gorko mo ganda jonno jungo o jangi kadi e seerambe hewbe wana cerno goto jogi o mo jogi seerambe limtimbe o walli fema kadi e defte kewde nafoje badde nafane feewi en jeeya e defte walli fi nder deftere ndi jogordo jangude joni de wiitende ad-durarul lawami' fi asli maqra' al-imam nafi' en jeeya e defte wadi kadi ko deftere wiiten al-wasaiq o walli fi deftere en wi al-wasaiq sharhini hen wasaiq o waddum ko al-ghirnadi o mo jogi sharha e nder deftere kadi o fuddinoma afamide sharhinde tahdhibul barazi'i lil mudawwana
daw mo daw wona fuddama sharh hindu fate fiqhu kadi o siwtima kadi sharha bi'tal al idah wonande ibnu abi rabi' to bangi nahwu ibnu abi rabi' jogi deftere mi idah o medi siwtade den don deftere han laabi konko o ibnu barri o siwtina siwtugol joddugol ne kadi o mo jogi sharha kadi arud bi'tal ibnu siqat on don jogi deftere arud o sharhini den don deftere kadi o wonino kadi khilafa affaire wonde bindowo affaire lomtongal to maghrib to lamdo gonno tono khilafa gonno tono o meedi wonde bindowo e on don mansib no feewi ko adi dum kadi ko shahidan ko neddo ceedotodo nundudo kadi go gon wonno to balda to leydi mabbe en wi taza wuro mabbe to yo ala kulli halin odo gorko o jibina abul hasan odo o jibina ko taza sa'a to on sa fergon yara duubi temede jeegom e capande jeegom o sanki ko fergon yara duubi temede jeedidi e capande tati go'o ni yama ko duubi temede jeedidi e capande tati to taza to ko toon o wira toon o ubba a famille wiyama kadi o fas o ubba rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan den non enen ndo woni ko seede ko jogi en gurrama konko ibnu barri rahimahullahu ta'ala enen jokka joni abiyatu mo holko o wi alhamdulillahi bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أورثنا كتابه وعلمه علمنا والحمد دندانغال جتوج لله غودني الله الذي أن الله أورثنا دون تندو أن ركي أن كتابه دفتر مولم وعلمه أغندل دفتر نه ضمير علمه أن سل أورثو دفتره أن سل أورثو الله سبحانه وتعالى كوني بورو يود ضمير أورثو دفتر أغندل دفتر الله فرتي alhamdu dendagal jettoje lillahi godani Allah dendagal jettoje ko godani Allah ko Allah je jettoje de mantoje de e manoje de kongudi mojjidi e golle mojjide kala ko ganda ko gollal ngal ene taske ko mantore wondo kongol ngol ene taske ko mantore wondo fof ko Allah woni ko mante don a yidi ani ko Allah mantata don haqiqatan firti non fi haqiqatan so tawi ay hucciti en jiyaade Allah hono ma amanti dum amantirtam mere wodi ko wonko wadamma kala ko way wadandema andu wana konko rokkuma ko Allah rokkuma konko ko lombido hakkude ma Allah tan o wadamma foti ko gandal mudum foti ko jawdi mudum wa atuhum mimma lillahi alladhi ataakum ganda an jawdi jogidani wana an jeni ko Allah jeyi Allah ko dokkebe e jawdi Allah hokkandi ko Allah jeyi den no tawi no hokkima jawdi a jarni mudum ko Allah jarnda do haqiqatan an ka barid ka letter tan ka nela tan ya faade o jaade Allah ya hokkumo a faami so non ko Allah woni ko jette sa yettimo andu ko Allah jettuta don foti ayi Allah don ayani mu don ko hankidin ko neddo so woni hijab hakkude ma Allah woni a ustorama kon non ko Allah haqiqatan wa Allah haqiqatan wonno subhanahu wa ta'ala kon hokkuma dokko haqiqo Allah wadde so tawi ada yetta dokkudama haqiqatan jettata ko dokko haqiqo furti a tay jettudamo foti da andu jettudamo walla a anda ala kulli halin dum woni alhamdulillah ma ko lil istihqaq ko Allah tan woni hande yettere alhamdulillah ngal jettoje lillahi ko Allah handi hen walla lillahi ko Allah jeyi la mo wonde al milk en way wonde al istihqaq kono haqiqatan ko istihqaq wondo firti ne wonno ko wana Allah yette kono haqiqatan ando a yetti ko fotan yettede sa yetti ko wana Allah ando a yetti ko fotan yettede wadde haqiqatan e yeso haqiqa e jeyal foti yettede ko Allah Allah woni kaandode yettede wadde sa yetti ko wana Allah ando a yetti ko hanan yettede den lamo on ko lil istihqaq alhamdu dendagal jettoje lillahi godani Allah walla alhamdu dendagal jettoje de pop lillahi ko Allah hande majji ko Allah hande yettede hey den non jettene Allah hesu Allah hande yettede jettene Allah alladhi on Allah subhanahu wa ta'ala awrasana dokkure en o rontini en kitabahu deftere makko wa 'allamana o andini en ilmahu gandal deftere nde gile tafsir mudum gile tajwid mudum gile rasmu no deftere ne windirte non jangirte non faccirirte a faami deftere nde kadi no bulnirte e mudum nyaawoje e fiqhu fof ko gandal deftere he yowiti gele deftere nde hankinin ayaji mudum masi mudum fof ko gandal deftere he yowiti no wite ulumul qur'an en jetti Allah baronde dum do o joftodo ko qur'ana aya qur'an biyawa thumma awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina thumma rafti awrasna min dontini alkitaba deftere alladhina ban deftere qur'an min dontini alladhina ban istafayna be min cubi min ibadina ajabam min Allah subhanahu wa ta'ala min dontini defteram de be cuubima e jeyama be ko ben donc bi deftere nde gandon deftere nde do ala fo dokkotedo so wanama Allah subi yo nde wonno alhamdulillah rabbi jetten Allah no fewi enen be Allah arzikino hunyade nde deftere enen nyaagi Allah no newniri e hunyugol men deftere ne yo newnir gollira non deftere nde wonno hunyobe deftere nde ko fecci tati fecci fa minhum zalimun li nafsihi
wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayrati Allah subhanahu wa ta'ala hormum fecci ɓeɗo ene mabɓe kamɓe hunniɓe deftere ɓe zalimul nafsihi toñirɗo hoore muɗum e raɓɓiɗinade e gollirde ñawoje deftere nde wa minhum muqtasidun en han hakkidiɗo a famide e gollirde ñawoje deftere nde wa minhum sabiqun bil khayrat en mo ganduɗa kañum ko daɗɗo da e man kalɗo ya kañum e deftere nde gondi ko deftere wi ko ɗum wi kende yamiri ko ɗum o watta kende haɗi ko ɗum woni ko oppi oɗo woni a famide ɓeɗo foof tata noon anna sallam seydna omar meeɗi janngude oɗo aya anna sallam wi sabiquna sabiqun wa muqtasiduna najin wa zalimuna maghfurun lahu sabiquna tinniɗo hen o ganduɗa daɗɗo o oɗo ko sabiqun daɗɗo kakiniɗo o ko kadi ko kisɗo toñɗo o noon ko jaafaɗo kamɓe foof noon kulluhum fil jannati are riwaya a famide no sallam wi kulluhum fil jannati ɓeɗo foof aljanna payi est ce que allah muɓolal allah manggal kala allah waɗani rembe alquran قال المؤلف رحمه الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أورثنا كتابه وعلمه علمنا ابن بر رحمه الله تعالى الحمد لله الجتوج لله غودني الله الذي أن الله أورثنا دونتين أن كتابه دفتر مودم دفتر مكونde وعلمنا غوندو سغال اخر البيت غدام غاردينام بلا تقديم تاخير بها وعلمنا علمه اندني ان غاندال مكو ولا او اندني ان غاندال دفتر ندي القران دينون ضمير علمه او ويرتاده اي الله تو او ويرتاده كتاب دو كون والضمير للاقرب نحو يكون براتني الضمير سنرتو يرتو متكنير او ضمير سن ابو سن تاوي ان رتو يرتو متكنير من او دينون gollo baytol nde o yetti Allah nde o joofimi hen aya goto e ayaji alquranul karim ayo o woni ko suratu ananide fatir ɗo Allah wino thumma awrasna alkitaba alladhina astafayna min ibadina caggal muɗum o tengtini hamdu o addi masdar mo ene famide tengtina a famide hamdu o masdarun mansubun ala maf'uliyati mudaqati bilhamdu sabiq أو بأحمد محذوفا ولا مبين النوع صفته بالجملة على كل حال دوي الحمد لله نه أو حمدا جتوجه يدوم لأن دومو بدوام دومو قول الأبد أدنى أبد أنا جاء عند أدنى الأبد كو الزمان كو أرويتا أفهمي على كل حال الأبد فيرتقها أبدا فيرتقو أرويتا كو أرويتا ولا تحادي المستقبل الذي لا نهاية له معنى الحمد لله ولا أحمده حمدا دائما لا انقطاع له من يتا الله جتوج دومي لتنذرته كونك ابن بر يتي الله انن جتن الله حمدا جتوج يدوم ان كدو ان دومو بدوامي ان دوم دو دومو غول الابدي افامي دي ادنا ولا الابدي ها ابدا بدوامي دومو غول الابدي ها ابدا ثم رفت تقال له قاليت الله ده جيمن قلت حمدا يدوم بدوام الأبد ثم صلاته على محمد حمدا جتوجه يدوم لأن دوم بدوام الدوم قول الأبد أبدا ها أبدا ثم رفت صلاته نجول الله ولا يرماني الله على محمد يوان محمد أكرم من بعث للأنام وخير من قد قام بالمقام محمد أولا أكرم كونك بودي تدود من بعث كلا نلا نودو للأنام فاري ويندره لي أولا بمعنى إلى الأنام للأنام بمعنى إلى الأنام كلا مين الله مين سبحانه وتعالى مين نولد ويندرنده كم فوق بجوم إن تدونغال كون كم فوق ما بيتر محمد وبوري بتدود أكرمي قرط تدود من بعث كلا مين نودو نولد للأنام فاري ويندرنده yo addan ben don nyaawoje Allah e sharia Allah kala men nanede odo service Muhammad ene mabbe on buri be kambe fof teddude Allahu akbar wa khairi man qad qama bil maqami wa khairi konko kadi Muhammad o buri man qad qama kala darotodo bil maqami e darogal yawmal qiyamati entafa kala darotodo yawmal qiyamati entafa e buri hen afamide kal darototon entafa buri hen afamide ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam walla wa khairi konko buri man qad qama kala men no darade bil maqami to maqam ibrahima to ka'bat al musharrafa do bil maqami en firde maqam ibrahima to Allah wino wattakhidhu walla wattakhadhu min maqami ibrahima salla kala men no darade en jula rak'atay tawaf
muhammad sallallahu alaihi wasallam darimo don konko muhammad sallallahu alaihi wasallam buri kambe fof no potiri e al maqam o kadi firta al mahshar dum woni afamide ha joni nyaawore yawmal qiyamati so yimbe darem en nyaawda kala tawat ton buri hen forde muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa bi khatmil wahyi wan nubu'ah bi khayri ummatin min al bari'ah صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه تكرما جاء أرض محمد صلى الله عليه وسلم وأري ومؤدي بختم اتماد الوحي وحي كونك أرض اتماد النباغل كونك أرض اتماد وحي وأري اتمين ده وحي والنبوءة النباغل ومتمنا نقوم لخير أمة لنيل قرنغل مجد من البريئة ويندر نفوف أي أن صلى الله عليه وسلم وأري تمين ده وحي timminde kadi annabagal wonande leñol ɓurgol forde leñol ɓurgol forde e windere nde fof ɗo o jofimo ɗo gueɗe ɗiɗi hadith e alquran o wino jaa bi khatmil wahyi wan nubu'a o jofoto ɗon ko hadith biyowo inna ar-risalata wan nubu'ata walla inna ar-risalata wan nubuwata qad inqata'at fala rasula ba'di wala nabiy al hadith rawahu at-tirmidhi an anas ibn malik اي دوني شطر رجا غربني جو جوفيم او حديث ان الرساله نيرال والنبوه ان باغل قد انقطعت تدي فلا رسول بعدي نيرال على تشغلم ولا نبي النبي قد ارتا تشغلم حديث او امام الترمذي ان ادم دفتر مولم تو حديث خبره غا انس ابن مالك رضي الله عنه رجا ديمو او جوفتو دون كو الله سبحانه وتعالى وينو كنتم خير امه اخرجت للناس ay kuntum on ngoni on laatima khayra on ɓuri forde ummatin kala leñol ukhrajat kala dental men no ngal yaltinenede yimɓe e famide ngal ɗon dental fof ɗen dental fof ɓuri hen forde ko dental muhammadin sallallahu alaihi wasallam wadde ibnu barri oɗo o haalatan ko qur'ana o haalatan ko hadith annabi sallallahu alaihi wasallam nde salla alayhi yo juul e makko rabbuna joom meɗen wa sallama hisnamo wa alihi wata haɗɗon tan de yo juul e kadi e koreji makko hisna koreji makko hisda foroje makko wa sahbi sahaba makko takarruma ngam teddungal sabu teddungal wana forcé njuulu Allah annabi wana forcé njuulu Allah e alu muhammadin ɗum ɗon wana forcé mana ko takarruman sabu teddungal e sabu teddinde mutakarriman wa mutafaddilun alayhi bi dhalika Allah teddinirɓe ɗum takarruman ngam teddinirɓe ɗum salla alayhi yo juul e makko rabbuna joom meɗen wa sallama hisnamo wa alihi juule e koreji makko wa sahbi sahaba makko takarruma sabu ngam teddindeɓe teddinirdeɓe nguɗo juulu e ngolɗo kislugol wa ba'du fa'lam anna ilma alquran ajmalu ma bihi tahalla al-insan wa khayru ma 'allamahu wa 'alima wasta'mala al-fikra lahu wa fahima wa ba'du tagal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e juulde e nelada Allah sallallahu alaihi wasallam fa'lam andu e hema jiyada Allah fa'lam andu e hema jangowo fa'lam andu e hema julɗo fa'lam andu e hema fami jiddo alquran anna ilma alquran wonde gandal jowitingal e alquran ajmalu kangal ɗon gandal ɓuri yodde ma tahallal insanu bihi kala ko neɗɗo ene suɗoro ene ñantoro ene wasoro suɗorademo gandal jowitingal alquran ɓuri ñantorademo gandal jowitingal e alquran ɓuri o wasorademo gandal jowitingal e alquran ɓuri ganda neɗɗo ganda gandal jowitingal alquran kala kada ñantorademo ngal ɗon gandal ɓuri kañum faɗɗi kadi te ala ko faɗɗi ɗum ni kay wa ba'du saggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde annabi sallallahu alaihi wasallam fa'lam andu anna ilma alqur'ani gandal jowitingal alquran so wiyama gandal jowitingal alquran nanni rasmu nanni dabdi nanni tajwid nanni tafsir nanni qira'at nanni fiqhu nanni gede kewɗe a famide ɗum ɗo jangude himmirde jangude ɗeɗo gueɗe kañum ñantorat ɗum wadde ɗum fannu muɗum wadde ɗum a famide basrogal muɗum wadde ɗum asko muɗum ajmalu kañum nde faɗɗi ma tahalla bihi l insanu kala ko neɗɗo ene suɗoro kala ko ene ñantoro wa khayru kañum kadi ɓuuri gandal jowitingal alqur'ana ɓuuri ma allamahu kala komo andina kala ko neɗɗo ene andina andindemo gandal alqur'ana ɓuuri wa alimahu kala kadi mo anda kala kadi komo anda kala komo darta andude dartudemo andude gandal alqur'ana ɓuuri oɗo rajja en sella a famine gardina wa khayru ma alimahu wa allama nde wonno neɗɗo ma jangane jangina kono konko o ardino ko allamahu bi tasdidi lami wa fathiha kañum gandal jowitingal alquran ɓuuri a famide yodde kala ka aɗa jangina
daroɗa jangina gandal alquran qur'an e gandal muɗum ɗum ɓuuri yodde kala kaɗa janga kadi kala kaɗa ɓeydutora e gandal daroɗa darta ɓeydutorade alqur'ana e gandal jowitingal e alqur'ana ɓuuri yodde ɗum ɓuuri faɗɗude wastamala alfikra lahu wa fahima wastamala kañum kadi ɓuuri wa hayru ma stamala gandal alqur'ana kadi ɓuuri yo ɓuuri a famide kala komo gollina wastamala kala komo gollina alfikra miijo makko lahu e muɗum wa fahimahu ha o faama ɗum ɗon gollindemo miijo makko e gandal alqur'an ƴewdemo famde rasmu ƴewdemo famde dabɗi ƴewdemo famde tajwid ƴewdemo famde qira'atuji ƴewdemo famde i'rab ɗum ɗo ɓuuri e moƴƴude makko e diina wiide omo ƴeewa famoyde ko hunde wonde ko wona alqur'an joni wastamala alfikra lahu kañum ɓuuri gandal jowitingal e alqur'an ɓuuri kala komo gollina wastamala kala komo gollina alfikra miijo makko lahu e muɗum kala komo wawi gollinde kala ko wawi gollinde miijo makko e muɗum wa fahimahu o faama hunde nde walla o faami hunde nde andu gollinde mo miijo makko alqur'ana ɓuuri yodde ɓuuri faɗɗude ɓuuri ngarɗude yo Allah huccini en alqur'ana huccini en e andude e dartude andude gandal alqur'an est ce que oɗo ibnu barde rahimahullahu taala ko gorko de o jofotoɗo joni e rajja garwanijo o ko hadith biyowo khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu eyi oɗo khayriya ko ceedan paagal gummurigal annabi sallallahu alaihi wasallam leydi Allah ni fof no fotiri sade darto ɓurɗo mo Allah sedni ɓural mo nela sallallahu alaihi wasallam sedni ɓural darto janguɗo qur'ana kayni jangini qur'ana ɓeeɗo de ɓuuri sa yiɗi ko ɓeeɗo ɓuuri sa añi ko ɓeeɗo ɓuuri so tawi ɓe gandi nden noon so neɗɗo hokkama alqur'an yi'i won hunde wonde toon ene ɓuuri ko hokka ko yo jomum andu famɗini ko mawnini ko Allah famɗini so tawi neɗɗo so hokkama man utiya alqur'ana faqad udrijati nubuwatu bayna jambayhi so neɗɗo hokkama alqur'ana ha reeni gandi oɗo annabagal nen ɗo sooma en goñoli makko annabagal martaba annabagal woni ko dañi jaaɗo ha reeni alqur'an golliri gande oɗo ko maqama annabagal martaba annabagal o hokka o wonta annabi o wonta nulaɗo kono omo jogii maqama annabagal sabu faqad udrijat nubuwatu bayna jambay annabagal len tagga e bangeji makko nen sooma e bangeji makko yo ren tan wata annabagal ngal ɓoccitade mo nden neɗɗo alqur'ana yanke ko neɗɗo mawɗo sa yehi deftere achatibiyu man tan alqur'an man tamma ahlul qur'an man tamma jangoɓe alqur'an qur'an hono mun ala ko haala Allah subhanahu wa ta'ala nden noon hunde fof teddirta koto immiɗo hunde fof teddirta koto yiyaɗo hunde fof teddirta koto tawaɗo qur'an ko haala Allah wana haala he goto no Allah ɓurdi hunde fof ni ko noon haala makko ɓurdi hunde fof haala makko kaɗo kalta ko tawa ɗo ko tawaɗo ko hunde moƴƴere ko hunde lamde ma Allah laaɓi hunde suuɓi hunde waɗɗon haala makko mofton haala makko ɗum dutti imamu Shafi'i ceerno makko meeɗi wiidemo imamu Shafi'i meeɗi wullitade e ñande wotere waɗi darsu muɗum muraja'a mutala'a o ronki famde tawi imamu Shafi'i ne andira welde hakkille so tawi imamu Shafi'i radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala sene ɗalotono deftere muɗum ɓe mbi o hippanno safha goto wata jigiti makko jandi toon o huño gila o gaynani o ga safha goyga hello o ƴettanno jungo makko walla hunde wonde o sudda goyto hello haw gayna darde goyga hello wato haqqille makko abbitade goyto hello o huño ko woni toon go taw o gaynani ga no way welde haqqille ñande wotere noon on darti fiide o fii daade o tampi o ronki hunde yo ɗiggo o haawa hoore makko ndaka yo e jarabuya Allah debbo goto ene wirtono ɗon o tinani o matani o tayani hendu hunci awra muɗum e bohal muɗum guite makko jani hen Allah leftiri ɗum ɗo ko imamu Shafi neɗɗo so laaɓi haqiqatan sa laaɓi tigi rigi toɓɓel ɓalwel tokosino so yanima tan tinete kono tuuni to heewi so toɓɓel ɓalwel yanima hay gotti haltinawo par ce que tuuni ene wowa ɗon nokko tuuni ene wawa ɗon ɓaliri en wawa ɗon hankkadi so hunde tunnide ari yanti hen hankkadi ɗum hawata yimɓe hunde kadi tinta ɗum ni saabu hunde wowti ko tunni amma ko wawani ko tunni ko wawani ko boni so tawi ko boni yante mum tan tinete imamu Shafi'i gowani ɗeɗo gueɗe nden noon o huuli hoore makko o yehi to ceerno makko Waki' o wulliti on ɗon on o wi shakawtu ila waki'in su'a hifdi fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li 'asi o yimi wullitima ceerno Waki' muddidde mi hande o tindini kam noon o andini kam wonde a faamide yom oppu goofi Allah a faami andi al ilmu nufurun gandal ko ene ɓora gandal ko ɓorowal la ya'lafu gandal tabitta wowata illa qalba taqiyyin sana ɓerde kulɗo Allah gandal ene ɓorde ene doga al ilmu gandal nufurun koko dogata koko poñata
e te la ya'lafu gandal jabata wowde illa sona qalba taqiyim bernde kullu Allah yalla hokken hulde Allah den non waki' wimo fa arshadani o fewtini kam ila tarkil ma'asi o puli gofi fa akhbarani andar he o habri kam bi anna al ilma wonde gandal to jita do nurun ko annore Allah wa nurullahi annore Allah non la yuhda neldetaake hokketaake walla are riwaya la yuda hokketaake li asin gofo Allah mbado ko yelana Allah Allah hokkata dum annore mun de Allah torsata mun annore mun de yo Allah danne wadde ko welata Allah ya rabbal alamin den non khayrukum man ta'allama alquran wallahi sadida andude wonde an Allah eno yidma an ƴeew so tawi gonɗa ko gollandina Allah an pina tan tawa Allah en waɗma e oɗo service satuji kaaɓa jiiɗa oppuri ngal ɗo gollanno way musde ni suka nangude suka jangina ɗum gila ala ko woni ala no way forma ɗum information mo hono mum ala jomum immo gayna so tawi rini alquran jangina ɗum defte fiqhu jangina ɗum nahwu jangina ɗum hunde foof mbaɗa ɗum neɗɗo mo ganduɗa guurɗo kala jiiɗ ɗum sago mum taw kañum jibini kala jiiɗo oɗo almudo sago mum taw kañum jibini hankkadi ni so jama mahama ƴeewiyen kaari ne foti wawde darnade kaari jama so tawi mayɗo maayi ƴeewiyen kaari juulamo so tawi ɓiɗɗo jibinama ƴeewiyen kaari innamo hankkadi dendagal an kon o da iman ko neɗɗo katojini Allah tan da iman tawi ko an ceerno o woni sababu ha o wayndani ɗum woni imam Shatibi ko wiya ko ghariban qariban huwa almujtaba yaghdu ala nnasi kullihim qariban mustamalan mu'ammala imam Shatibi wi huwa almujtaba jango alqur'an yanki kanyum woni labaɗo huwa almujtaba konko woni labaɗo yaghdu omo dawa ala nnasi e yimɓeɓe kullihim kamɓe fof yimɓe fof pote makko qariban on ɓadi Allah ghariban omo woni neɗɗo tumuranke to hakkunde tagore nde on noon qur'an yanke haqiqa gollirɗo wonon neɗɗo kawniɗo an ko yimɓe jiiɗi ko a yitta ɗum ko yimɓe mbatta ko a watta ɗum ko yimɓe doganta ko a doganta ɗum gonta ko gharib gonta ko tumuranke ko yimɓe jiiɗi ko wona ɗum jiɗɗa an yimɓe fof kawre hunde wotere an mbiya ala hen yimɓe fof kawre yidde fijirde mbiya yiɗa fijirde yimɓe fof kawre yidde ñantade mbiya yiɗa ñantade yimɓe fof kawre hunde fof an mbiya yiɗa wadde ka gharib gonta ko tumuranke par ce que yimɓe woni mum ko an ala hen wadde an ka tumuranke to mabɓe ɗo kono noon an wadde tumuranke fof woɗɗitade yimɓeɓe noon mbayɗa ɓaɗade Allah mustamalan konko woni gooñeteɗo dendagal ɓerɗo tagore nde ene gooñonomo ene dartamo en darta sewlodirde makko e yiddemo e jibindemo mo ammalan konko woni kadi panditteɗo konko woni mo ganduɗa jalleteɗo panditteɗo mooleteɗo so tawi kulhuli ngari so tawi leydi dilli jehanta seereme so tawi caɗele ngari jehen ceerno aɗen duwaw beele Allah intaɗeɗo caɗele so tawi aɗa ya France mbiya walla ya Amérique jehen ceerno aɗen duwaw ala kulli hal qur'an en ko hono mum ala qur'an en ko jortana ko mo wona qur'an en ko jortana ko hono muɗum nde noon enen qur'an en koɓe kulen Allah dartan kadi yo Allah hokka en hulde Allah duum en kulol Allah kadi eyyo ɗum woni ko wiyama khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu sadaqa rasulullah ɓuri moƴƴude fof ko jangguide alqur'ana jangguini nde wonno sa janggal qur'ana a woni ɓeydare diino o sa jangguini a ɓeydi diino o on so jangguini ɓeydi diino o diino o Allah ala fof yiɗi sana diina muɗum Allah ala fof ko yiɗi ala ko sohli sana diina muɗum nden noon an sa woni sababu saka woni sababu oɗo diina yarugol makko yeeso e tabirgol makko e leydi Allah he an honoma ala a walli Allah in tansurullaha yansurkum kala balluɗo Allah walla ɗum yo Allah hokke wallude Allah beele ma Allah wallu en ɗum ko haalɗo ko wa khayru ma 'allamahu wa 'alima wasta'mala al-fikra lahu wa fahima kala ko ganduɗa kada jangina andu jangindema alqur'ana e jangudema alqur'ana ɓuri moƴƴude kala kada miijo e muɗum ha darta famde kala kada witta ha darta andude famde bitta alqur'ana e gande muɗum ɓuri forde ɗum ɓuri moƴƴude ɗum ɓuri afani labede wa jaa fi lhadithi anna almahara fi ilmihi ma'a alkirami albarara wa jaa ari fi lhadithi hadith celluɗo anna almaharata jam'u mahirin almaharatu alfa'alatu jam'u fa'ilin anna almaharata ƴoƴamɓe wawɓe fi ilmihi e gandal alqur'an wawɓe alqur'ana mbawi gandal alqur'ana ɓeɗo ma alkirami albarara ponde tawi koye malaikaji Allah tedduɗi onon gandi malaikaji Allah mbawi qur'an jibril addi qur'an o addane annabi sallallahu alaihi wasallam so neɗɗo won yettoto e wawde alqur'ana e ñeñude alqur'ana oɗo koye niveau malaikaji kontete malaikaji mbawko mon alqur'ana to tolni ɗo ko noon konkone ko mbawko neɗɗo wawa qur'ana ha yetto niveau malaikaji Allah ɓeɗo almahiru bilqur'an hadis o jofotoɗo almahiru bilqur'an ma'a safarati alkirami albarara bawɗo alqur'ana ƴoƴƴo hen ɗigginde ɗum bawɗo ɗum hono mulu puccu wawiri dogde e katowal ni almaharatu firi ko ƴoƴde joni noon almahir ƴoƴanɗo almahir ƴoƴanɗo a famide bawɗo
bil qur'ani qur'ana oɗo ma as-safarati o wondi koye dental alkirami teddungal ma as-safarati wondi koye nulaɓe alkirami tedduɓe albarara ɗigguɓe safara o bi aydi safarati wiyama ko malaikaji wiyama ko nelaɓe Allah koye munen ala kulli haali neɗɗo so tawi qur'ana wata neɗɗo ɗamtino wonde qur'ana ne wawe ha jogoɗa niveau malaikaji Allah wat ɗamtin ɗum wonno qur'an mbawka muɗum ko ya huño kuñoɗa ɗum huño moƴƴo makharijuji ma moƴƴa sifatul huruf ma moƴƴa maddaji ma moƴƴa gunnaji ma moƴƴa taw akhda'uji ngala hen aɗa gollir ɗum aɗa darono hen Allah aɗa golliro ɗum no feewi ko qur'an wi ko ɗum mbiɗa ko qur'an sali ko ɗum caliɗa aɗa jokkira hen aɗa rawra hen Allah aɗa jokkira hen enɗam maɗa an haqiqa tan koye malaikaji konteɗɗa par ce que a yettima e niveau to banggue jangge jangge qur'an yimɓe fof keɗoto so tawi qur'an ene jangge aɗa andi so tawi ala kulli haalin an ka ƴoƴanɗo alqur'an aɗa jogui hen niveau 100% an e malaikaji Allah koye martaba goto dartanɗo dartinɗo malaikaji Allah no mbawde alqur'an ni jibril waɗa alqur'an ni ko noon mbayɗa alqur'an hay hunde jibril ɓuranima hay hunde jibril alayhi salam ɓuranima to banggue alqur'an kay hay hunde ɓuranima sonata aɗa wofa Allah jibril wofata Allah sa tinnima kadi wasde wofde Allah gasi an ga hefti mom ala kulli hal ɗum ɗo ko hadis selluɗo almahiru bil qur'an ƴoƴanɗo alqur'an maa omo wondi alkirami tedduɓe albarat iggamɓe Allah ɓen o kontete ko ɓen o jatete amma sa yettaki a ƴoƴanan alqur'an mbawkama alqur'an en jogui to haali ala kulli haalim e ka neɗɗo moƴƴo ka hayr kono noon a yettaki niveau malaikaji Allah nden noon neɗɗo wata sikku ɗum wata hawa hakkillaji yimɓe neɗɗo ene jogo mbawka hono mbawka malaikaji Allah ɗi jaati ene jogo mbawka hono mbawka sahabaɓe annabi sa sallam ɗum woni ko wiyete ijaza ko sa nani ijaza addi ijaza ko holɗum ko an a watte jangguirde alqur'ana o no jippuri ni wa hakada minhu ilayna wasala ibnu jasir wiyata li annahu bihi ilahu anzala wa hakada minhu ilayna wasala li annahu sabu alqur'ana o bihi koye tajwid anzala al ilahu anzala Allah jippini qur'ana o kene wonde tajwid e te wa hakada no jippuru ni minhu immorade annabi ilayna wasala ko noon yettiri amen ibnu jasari kañum seedanima hoore muɗum kadi heeɓi andude kañum qirrima wonde qur'an on jippurno ni kamɓe ko noon ɓe nandirimo e seeran mabɓe ko noon qur'an o yettiriɓe e te ko noon kadi ɓe dokkiri almuɓe mabɓe kadi ɓenne kadi ko noon dokkiri almuɓe mun en ɓenne kadi ko noon dokkiri almuɓe mun en ha jettido gonɗen ɗo ndeno so tawi neɗɗo raɓɓiɗinima e yidde wawde alqur'ana ha yetto no ibnu jasari en ha yetto seeraɓe mum ibnu jasari ha yetto sahabaɓe na sallam hankini firti ko jomum yaɗaka tan walla sa ko jomum raɓɓiɗini kono ene wawo tigui rigui yo Allah ken wawde noon yon ko yima ko wa jaa ari في الحديث حديث شلل أن المهرة تجمع القرآن واب القرآن في علمهم أن المهرة واب في علمه أجند القرآن مع الكرام البررة بينو كونتة ونكو نيفو تدب البررة إنجم الله لأنه الكتب ينيدو إن درس من هيا سأقول سؤال الله جبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والفهم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.